laabal ko yummo cellal laabal ko yummo cellal laabal ko yummo cellal e tigi e hono no wowi ni hande kadi den do ndewindi golle fedde bamtare Nasrullahi tay ko sukabe daranibe yarlitare ina pitta legal ngal hande namine programme nyalaw mon hande o ciagal yettude Allah julde e nelaɗo ko sallallahu alaihi wasallam e yettudema an hoorema rewindade ma golle de e hono sen meden fitirla tigi min jettima hen kadi no feewi nde wonno mo ettani sabu wawi yettude guelam gele men fuɗɗi e aɗa rewindi golle de ngam kadi hollirde kadi ko watte ko kadi ko en ɓe foof ndendi kadi en mbiyani kadi no mbiɗen ni leegal ngal kadi mbiɗen ko wuuro ngo foof nodduɗen ngam wawde darana ɗum ɗo kadi laaɓal e ko yettude kadi yettude ɓeɗo sukaɓe jeeyaɗoɓe vraiment ko tinniɓe saabu so tawi a noddiɓe tan ɓe nottomo hande kadi wi ko dawi ɗo ko hande e ñanden dawama hande kadi alhamdulillah bandiraɓe kadi ndewi ha no hannirta ni kadi toujours amen waɗa erago sukaɓe tan e nde ɓe mbawata tan walitade kadi bandiraɓe golle ɗe saabu ɗum ɗo wona goto jeeyi ko ene ɓe fof gila tan mawɗo tan ha e cukalel go foof e noddi hen go foof doole mum ɗo hattani ɗo saabu ɓen sukaɓe jeeyaɗoɓe hayso ɓe mbawi fittude ɓe mbawi pusde bruitaji ɗi ɗum ne kadi ko hen jeeya saabu so woni ya fittu ya pus bruit ɓesat tardude seeɗa wadde sukaɓe noon ɓe mbaɗaɓe tan kadi encourage ha joni ɓe waɗa tinnade eyyi dumunnaji jawtuɗi wonno caɗele moɗon ko matériel woɗi e belanɗen caɗele caframa celli e alhamdulillah hande kam sikku a yi matériel gonɗoɗi mi sikku seeɗa men jaltin ni ɓe gaddi matériel ji alhamdulillah ha heewine kadi ne mbiyata par ce que ɗum ɗo meɗen caɗano ɗum ɗo min dañano mbalis min donka andude holto min mbaɗitamo walla holko min nawrtamo wonta ko min ƴeewa taski moto min mbaɗa codifié échange taski moto aɗa nawaɗa min waddinomin ɗum bool kosoɓoro kono noon hannde a yii Allah ittani min ɗum min mbi puus puusuji walla mbiyen burotaji ha woni oto o nana dari kanko rewi amen pitta amen mbaɗa e oto he aɓe jaɓan min ɗum aɓe newnani min ɗum kadi min ƴetten Allah no feewi par ce que kadi min mbaɗa eran kadi babagalle e en tant que kadi oɗo sen ma nde wonno ama hollira ko heewi nde bandiraɓe mbawata remde laabi ɗi par ce que ɗum ene walla men so tawi min jiiɗi fittude laabi ɗi joni ene waɗi leɗɗe min ngala komin soppiri il faut ko kamɓe kadi ɓe mbatta hakkillaji no feewi ɓe mbawa remde laabi ɗi somin gari fittude taw min tampata e won eɗen tampere quoi eyyi min puɗɗorima jama kamɓe mbiyataɗo jama lanji sen mbi jama lanji noon sen mbi jama Nasrullahi tan jama ɗi ne keewi toon min puɗɗori ha min jottima hande jama fulɓe jeeri ɗo nde wonno ɗo noon min kewani arɗo kono min keewi arde ha min ɓattoɗo min payi nokgoɗɗo kono hande kadi Allah rokki men kadi ko min garta ha min jotto ɗo ni min mbawa tourno min pata goudron to kadi eyyi anni noon kam ko leegal foof walla mbiyen wuuro ngo foof ko alda e limtugol assalamu aleykum mino Habibou Sow ko adduma ɗo hande addi kam ɗo miɗen dar miɗen pitta so pari min jetta burkiraji wonen joowe goɗɗe min joowa ɓe gar ɓe duppa wonen goɗɗe noon min mbaɗaɗe mbalise mbaɗaɗe beñal mbalise min garu fiya assalamu aleykum onon bandiraɓe mi salmini on foof mi salmini kadi wa Fitirla TV hande eɗen ɗo e leegal Nasrullahi enen dawri hande fittude leegal ngal woni set setal gila suba hono yimɓe dawi alhamdulillah rabbil alamin en dañi sukaɓe fodde sukaɓe capannayyo dawi ɗo wadde 40% dawi depuis suba en puɗɗorino ko bedde euro min gari hadde jama pour joɗo kadi min tuuri min faade banggue hirnaygo joni guisa fof amen hen amen golla programme no yaade so machallah erango de soko Allah min jimmi ko sukaɓe wuuro ngo foof renda wona hunde wootere toppito Allah haali programme wuuro ngo no laaɓiri kadi en jii ceerno meɗen kadi ko ɗum ɓuuri yidde wuuro ngo no laaɓiri kadi en jii kadi dakar nani ara kadi poɗɗe ngel toppitade ɗum no feewi Allah haali laaɓal ngal beele kam hoɓɓe so gari kam eɓe jeeya wuuro ngo ene laaɓi eyyi ko ɗum woni kam ganduɗa hoore mum sohla hande sukaɓeɓe eyyi ɗum jaguimen en yi hen ko en gowani yiide hande en ji oto dufowo mbaɗi so ene rewi e moɗon ɗum ne kadi holko addi ɗum kadi holno jaɓɓori ɗon ɓe eyyi minen kam bon no min dewi ɗo subaka hedde 8 heures Allah ɗo min gonnam sukka ha hedde 1 heure ɗo oto mbali ko ari bomin jii kadi oto mbali o kadi bon min dañi kadi weltare no feewi min gandi kadi bon kamɓe kadi ɓe mbatti haqqille e amen guilna noon koɓe minen oto mbali o gurno joni noon o fayi hedde banggue hirnangue mi andi ɓuuri se kadi o arta ɗo pour renndi oɗo ki mbali gonɗo après o nawa ɗum ok ko wona ɗum ko kadi ha hande holla erago joguiɗa so tawi ko jettor ko ɗum wawi wande foof faade e mairie ndi e fodde seeɗa moɓe mbaɗi o mairie no feewi min jettiɓe no feewi machallah amin beltiɓe no feewi min jii kadi
darne maɓɓe e yidde maɓɓe e alhaali programme leegal ne wayni ɓe jetti on no feewi machallah en gandi ɗum kadi noon kamɓe jeeya ko noon ko banggue alhaali laaɓol to eɓe jiiɗi no feewi machallah kadi noon en beltanimamaɓe no feewi inchallah hamin ɓofto hamin peddi hamin data so pari min juppi oto yaami